Alhamdulillahirrabbilalamin. Musidal men julɓe on gaccat hakke sago Allah sagoji man hamdade jonde nde min gonɗo e nder mon ko min Moussa Bambaɗo. Si welima aɗa wawi yide Jali Moussa dono Habibatu Seydi e korka bonde bandirawo Aliou Sana candiragel Jali Sana Seydi mboɗo wondi e Samba Bambaɗo e Habibatu Seydi on ko nene am. Haɗi garan e golle on woni Yalla Bambaɗo. Si welima mbiya yero kañum wonko jaggi e dade guitar. Si welima mbiyen hoddu tubakoɓe woɗeɓe omo wondi ɗon e Bambaɗo on woni Demba Bambaɗo kañum jagganen e kolli tokosi mbiɗen kolli erde pistolet. Ngaran e Bambaɗo mawɗo on woni Fodé Bambaɗo. Si welima mbiya Fodé Kadia mbo jaggi e langal ñañeji ɗimmoro deuxiéme ñañeru. Mbeɗen joɗani gorko pullo si a nani Ceerno Aliou mbiyata Ceerno Aliou ɗini ɗi fotana ñiiwa. Ceerno Aliou mawnani, Ceerno Aliou ko barke heewi, Ceerno Aliou heewi ko duwaw, Ceerno Aliou wondi ko muñal, Ceerno Aliou wondi ko teddugal. kabirto jinnaɓe ndesan si o welama joni joni o wotto e nder Kolda o hirtoyo e nder leydi Espagne. Si o welama joni joni o hirto leydi Espagne o waloya France. ɗum ko barke waɗi ɗum. pullo joom duwaw Ceerno Aliou si a peesama a heɓata kiloji buluje kono nafoore ma nde ɗinin ɓuuri yaaji hakkude ɗo e Dakaru Ndiaye. wonno neɗɗo si a dawi dawal moƴƴol a wawta bonde. o ko moƴƴo mamare so pullo debbo ɓe sogari belɗo ƴiƴam joom teddugal joom muñal joom yidde mo ganduɗo hogo woni andi si neɗɗo andi ko woni ko han wawa teddinde. si a iwiɗo teddi a wawa teddinde mbo Allah teddini wawa teddinde. ɓeɗo noon eɓe gondi e teddugal Allah teddiniɓe. en jejjitani jinnaɗo gorko on woni Annabi Ibrahima. si welima mbiya Ibrahima Solo mayde hatta jarede andi mayde kono ko kañ suusi inin wara ko ñametaki. andi min mbiyata ko leydi wawi ñamde ko gueɗe tati. leydi ñamata ko tewɓe ƴiye e ƴiƴam kono wawa ñamde golle. en jejitta golle Alhaji Ibrahima kañum wonko dañani en ndeɗo baroɗe Fuladu jabaroɓe Fuladu. kono Kucca mawɗo si welima mbiya Kucca Bande si
annani kucca kucca wona zuwo o théâtre o de oɗo ko mbarodi fula duudi jeeyaɗo e nder Kolda. Pamɗuɗo tew mawnuɗo gollal e nder région Kolda eɗen e quartier Gadapara e nder ñalngu dimanche le 14 novembre 2021. Si en gimmima e golle kucca miñitani en ko mbarodi fula duuɗi gonɗo sababu jonde nde e barki jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde. On woni Ceerno Aliou Balde. Ceerno Aliou hakkunde maɗa e Moussa Bambaɗo adresse lamɗo waɗi ni mbaddumi e gorko pullo mbiyeteɗo Mamadou Djina on jibini Diaw Balde Keita joueur international e nder leydi Europe kadi barka e ujunnaji 50 o yimɓe jaaha Kolda pewna banda o si a pari banda o on tuma mi okkama gaari ma. Bambaɗo hono ni mbaddumi e Mamadou Oumar Sall e nder région Tamba e nder quartier Plateau mboɗo wandi e nenem Ali Barka e guluje 90 mbiɗen 350 000 mboɗo wandi e Yero Bambaɗo ɓura andirede Yala e Demba Bambaɗo e nenem Habibatu Seydou e Mariatou Seydou kañum Mamadou Oumar Sall jibinaɗo leydi Mali arsiɓe o joɗɗinim e nder région Tamba hakkude Afrique e Europe o wela fof o jooɗoto. Nde min jotti e galle makko o jippini miɗen ko quartier mbiyeteɗo Plateau e 3e étage balɗe 3 miɗen ɗon soodi ngaari o wi ko maafe amen. Min mbisi pour le golli yomin kaal e Ceerno Aliou o waɗi golle o wi ujunnaje nogas nani Samba Bambaɗo Habibatu Seydi Yero Bambaɗo Demba Bambaɗo Fodé Bambaɗo Moussa Bambaɗo bisimilla mam jawan tawa o gañani Ali Barka e sambil o. Ceerno Souley Waali moƴƴo e nder Tugde Waali ngaren e golle Haruna on woni Haruna Diané ngaren e golle Aliou Ñimma tawa en jeƴitani Adama Dongaro Mama o woni mam e Fanta Gassama o woni Yasin Balde ngaren e golle Saydou on woni Saydou Balde lettraji Yasin ari men pullo pesangari belɗo jijam
edo Yasin Yasin the visa gon number 1 Yasin number 2 Yasin tokora Yasin oɗo ko tokora makko sanne o addi kalasaji sefa omo diwna kaysaji wallahi wa malu
aran porta. Yasin darno ko. Darno porta. Jam tan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musidal men julɓe on gaccat hakke sago Allah sagoji man hamdade jonde nde min gonɗo e nder mon ko min Moussa Bambaɗo si welima aɗa wawi yide Jali Moussa dono Habibatu Seydi e korka bonde bandirawo Aliou Sana tandiragel Jali Sana Seydi mboɗo wondi e Samba Bambaɗo e Habibatu Seydi on ko nene am haɗi garan e golle on woni Yalla Bambaɗo si welima mbiya yero kañum wonko jagui e dade guitar si welima mbiyen hoddu tubakoɓe waɗeɓe omo wondi ɗon e Bambaɗo on woni Demba Bambaɗo kañum jagganen e kolli tokosi mbiɗen kolli erde pistolet garan e Bambaɗo mawɗo on woni Fodé Bambaɗo si welima mbiya Fodé Kadia mbo jaggi e langal ñañeji ɗimmoro deuxiéme ñañeru mbeɗen joɗani gorko pullo si a nani Ceerno Aliou mbiyata Ceerno Aliou ɗini ɗi fotana ñiiwa Ceerno Aliou mawnani Ceerno Aliou ko barke heewi Ceerno Aliou heewi ko duwaw Ceerno Aliou wondi ko muñal Ceerno Aliou wondi ko teddugal kabirto jinnaɓe ndesan si o welama joni o wotto e nder Kolda o hirtoyo e nder leydi Espagne si o welama joni o hirto leydi Espagne o waloya France ɗum ko barke waɗi ɗum pullo joom duwaw Ceerno Aliou si a pesama a heɓata kiloji buluje kono nafoore ma nde ɗinin ɓuuri yaaji hakkude ɗo e Dakaru Ndiaye wonno neɗɗo si a dawi dawal moƴƴol a wawta bonde o ko moƴƴo mamare so pullo debbo ɓe so ngari belɗo ƴiƴam joom teddugal joom muñal joom yidde mo ganduɗo hogo woni andi si neɗɗo andi ko woni ko han wawa teddinde si a iwiɗo teddi a wawa teddinde mbo Allah teddini wawa teddinde ɓeɗo noon eɓe gondi e teddugal Allah teddiniɓe en jejjitani jinnaɗo gorko on woni Annabi Ibrahima si welima mbiya Ibrahima Solo mayde hatta jarede andi mayde kono ko kañ suusi inin wara ko ñametaki andi min mbiyata ko leydi wawi ñamde ko gueɗe tati leydi ñamata ko tewɓe ƴiye ƴiƴam kono wawa ñamde golle en jejitta golle Alhaji Ibrahima kañum wonko dañani en ndeɗo baroɗe Fuladu jabaroɓe Fuladu hono Kucca mawɗo
welima biya kucca bande si annani kucca wona zuwo o tiyatamo de oɗo ko mbarodi fula duudi jeeyaɗo e nder Kolda pamɗuɗo tew mawnuɗo gollal e nder région Kolda eɗen e quartier Gaɗa Para e nder ñalngu dimanche le 14 novembre 2021 si en gimmima e golle kucca miñitani en ko mbarodi fula duuɗi gonɗo sababu jonde nde e barki jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde on woni ceerno Aliou Balde ceerno Aliou hakkude maɗa e Moussa Bambaɗo adresse lamɗo waɗi ni mbaddumi e gorko pullo mbiyeteɗo Mamadou Djina on jibini Diaw Balde Keita joueur international e nder leydi Europe kadi barka e ujunnaji 50 o yimɓe jaaha Kolda pewna banda o si a pari banda o on tuma mi okkama gaari ma Bambaɗo hono ni mbaddumi e Mamadou Oumar Sall e nder région Tamba e nder quartier Plateau mboɗo wandi e nenem Ali barka e guluje 90 mbiɗen 350 000 mboɗo wandi e Yero Bambaɗo ɓura andirede Yala e Demba Bambaɗo e nenam Habibatu Seydou e Mariyatou Seydou kañum Mamadou Oumar Sall jibinaɗo leydi Mali arsiɓe o joɗɗinim e nder région Tamba hakkude Afrique e Europe o wela fof o jooɗoto nde min jotti e galle makko o jippini miɗen ko quartier mbiyeteɗo Plateau e 3e étage balɗe 3 miɗen ɗon soodi gaari o wi ko maafe am min mbisi pour le golli yomin kaal e ceerno Aliou o waɗi golle o wi ujunnaje nogas nani Samba Bambaɗo Habibatu Seydi Yero Bambaɗo Demba Bambaɗo Fodé Bambaɗo Moussa Bambaɗo bisimilla ma jawan tawa o gañani Ali barka e 100 000 o ceerno Souley Waali moƴƴo e nder Tugde Waali ngaren e golle Haruna on woni Haruna Diane ngaren e golle Aliou Ñimma tawa en jeƴitani Adama Dongaro mama o woni mam e Fanta Gassama o woni Yasin Balde ngaren e golle Saydou on woni Saydou Balde
metraji yasin ari yemen pullo pesa ngari belɗo jijam kode am ko magi mo ɗon illa ko mawɗo ko yasin e dow yasin yasin ɓe mbiyata ko number 1 yasin number 2 yasin togora yasin oɗo ko togora makko sanne o addi kalasaji sefa omo diwna kaysaji
malu. Wade Bambal. Aran foto. Yasin darno apa? Darno foto. Jam 10.